Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe fulɓe mi salmini on mi jaari on mi yetti on e ɗo darimi ɗo komi jinno on tan salminde gandon komo mbowɗon nande o goto e min ɗon ɗo e nder Gambia ɗi famɗi saare henderde mi yottaki surtout mina nana ɗo saare musidɓe amen saare Gubbu Basiru ko yimɓe am gon toon Allah yurme yaafo jatigi am Mamadi ɗum fof ko e ngal tabital Pulagu neɗɗo fuɗɗi yiidude e ɓeɗo fof ɗo ko waɗande on présenté seeɗa ɓay ko janngo kala ko wonta janngo wonat kono haade janngo mi andina on hombo woni min sabu kala school towɗo mo jannguɗa omo jogii inde janngowo ɗon o lamdama hombo innira o hande andi ɗum e min ko jibinande Guinée Bissau wona mi jibinande Sénégal de toon janngumi toon mawnumi komi rewno e Sénégal pummumi hade kam andu Sénégal gam mi gidimi andude sabu mi jooɗima ɗo saare Soofi ɗo santanto Yurma en santanto Jolfu en Cakunda en saare Soofi mi waɗi ɗon hitande kono ɗum ko 74 waɗi ko ɗon ɗannormi jaami andinte tan Gambia enen ndendi ɗo si tawi e mbaɗi ko mbiɗen ko an enen fof ndendi ɗo sabu kalan laamiɗo Sénégal ko Gambi immori ma janngo laaɓ wonde ko en gootum 78 ko natumi armée nigérien ko etiwan waɗi kunkoye Samba Sagna alli Gambi lebbi tari mino waali Banjul minen ɗo tawi on wattu ko e armée nden noon mino tawa e ligganiɓe Gambi mino tawa e ligganiɓe Gambi kono jinmi ɗo tan ko wulitade komi wullanni beele onon mi mbawi fittan gonɗi ɗo e Gambi mino jogui ɗo debbo mino jogui ɗo ɓiɓɓe kono laawol kala ngol garmi mi yomnata ɗo heede ujjunaje 2 CFA polisaɓe ɗum addi noon komi wullanni si o mbawi kam ɗi fittande temi wawa on woppude ala to mi woni ala komi woni so wona onon ɓiɓɓe fulɓe ɗo mbawɗon wonde fof mi salmini délégation saraliwol ngarɗo ɗo o mi waɗi firi toon lebbi 6 saraliwol sabu ko Nigéria mi gayniti jangde Nigéria mi natti école mi fuɗɗani ɗaɓidde Pulagu tabital Pulagu ngal ñande sosere ha wi'e waɗede mino jooɗi kalan ganduɗo tabital Pulagu ɓaawo am ɗo gonɗa mi wawi min ɓuurima on tabital Pulagu soserede tawi mino Égypte tabital Pulagu ko ron fuɗɗa la haaldede kono hoɗum woni tabital Pulagu hewɓe ɗi mbi'e tabital Pulagu kono ganda hoɗe geɗe mbaɗi ha wi'a mbaɗen tabital Pulagu sabu si e wi'ama Pulagu ko mbaadi wi'ama ɗemgal Pular kono ngal wurdi kono Pulagu ko jooɗana ha wi'a no waɗe ko gidiɗo ardude toɓɓere nde wiyete ko Farisileka jooɗino jonde nde ko Farisileka Ama Jamli Moutarou Ba e Mawɗo Diallo e Mamadou Diallo to Guinée e Ousmane Sy e Mamadou Dala Bari ɓe giɗi jooɗade to Caire ɗo galle Usta Boubacar Diallo on ɗini ɗo Kolda jooɗi ɗo tabital Pulagu sosa premier ɓiɗɗo pullo ɓangi big munno windi waɗi journal Pular min idi ɗum wadde Afrique kala radio kaale ɗum mbiɗo ko kañum garo mino wuuri bindol Pular
winde waɗe journal jange min idi ɗum wadde awa joni noon kettoɗo ngal ɗemgal pular ngal kalanno on piw ngal ɗinin manta poyem ji ɗiɗi gokkanmi on ni ko heddi ko paɗel jango bandiraɓe ngal ɗemgal pular fulɓe mbiyo ɗemgal pular wondi ko belgal ngal ñiiɓiɗo afiri jaati gandangal daranade ngal ko malalle leñol haɓanade ngal ko larsude kisal rende ngal e bindi ko wallude pinal jokkude ngal e jande ko fulɓe nodda galo e gando sabu ballal debbo e gorko hawruɓe godal sukaɓe mawɓe jiiduɓe ɗemgal kala garowo arda e pellital daro dado wonda e cuusal paliɗo men ɗemgal palo en ɗum kural pellembo kural ɗo wonta ha kisal ñala luɓal wona keɓal si luɓal timmi arta e basal fulɓe jiɗe ko goɗɗo no ɓuraka godal mi arsa seeɗa jannguɓe tubakore woni anglais woni france woni portugais onon mbiya mini kala mbaɗɗo l'histoire de l'Afrique rewi e ɗemgal jananal min Bambe ɓangi deftere wiyetende l'Afrique mon l'Afrique waɗande créé à 1250 nden ko min windi nde mbambi ɗum ɓe pular waɗi nde e pular sabu heptude ko goɗɗen ko ɗum pular yo luɓal wona keɓal si luɓal timmi e arta e basal fulɓe ɓanten ko goɗɗen ko ɓa en ɓuraka gotal hande développement aduna o piw ko ɗum ɓuri yarude yeeso ɓuri nabrude aduna o yeeso ko jaygol huɗɗi ko e Afrique ngol wuuri duuɓi 40 ngol ñifi duuɓi nogay ngol hoccira nde hoccirande ɗimmere woɓɓe mbiyo ko e kokkindirgol kaaƴe woɓɓe mbiyo ko e mbuurindirgol leɗɗe ɗum woni ɗaɓɓere ɗimmere kono premiére nde wuɗɗi ko ñande alikamisa wondi ko yimɓe jowo ɗum tawi goto oɗi maayi e ndiyam ɓenin mbarno lella ɗi kuutta majalol ngol wuɗɗini jaygol e dow leggal mbangal calɗi ɗiɗi sandu yornudu fewri hirnangue heccurdu fewri funnangue majalol ngol nangi sandu kendu hirnangue ndu jaygol ngol ko ɗon wuɗɗi ɗum ko oññan ko e alansara alikamisa waɗi wadde noon si wiyama fulɓe mbiyo ɓe mba'ata huɗo ñande juma e ɓe mba'ata huɗo ñande alikamisa ɓe tibata suudu ñande juma nden noon jaygol yalti ko alansara alikamisa kala noon jangde nde bittuɗa ndaara ho wona ɗum tawra ngol ñifi duuɓi nogay ngol hoccira ngol wuuri duuɓi 49 le Touba ko Guinée Bissau mbiyeteneɗo Esina Koro on idi yiide jaygol mbo ɓangi ɗum mbo ɓangi kaaƴe mbiyeteɗo phosphate ɗe mbo mofti jaygol mberi portugais si a haali ɗum man mbiyata alumet ɗo ko foosi innira ko leydi phosphate ɓe giɗi ɗum moftude to ko enen giɗi ɗum yiide awa ko ɗum waɗi noon leɗɗe men ɗe jamɗe men ɗe leydi men ndi ndiyam men ɗam fo jogii kanŋe kaale tuubaɓe ngari ɓe ɓangi ɓe jabti e ɗum ɓe jangini en koɓe ngoni ko te e gonoyta koɓe ngoni ko ɗum noon waɗi minen komin caltinoɓe ɓooyi mi addana on ni ɗum o développement Afrique minon waɗi yimre mi humnira ɗon paden ha janngo joni noon onon gandi Afrique ɓooyi kettoɗede ko Afrique haaltani goɗɗo lamdoro ɗum ni e joni misal o photo gonɗo ɗo o ko photo Bambe Balde o woni joni noon e 79 réunion mbaɗago esimgo ko min windi nati ni natal mawɗo gorko mbimɓe o wiite Afrique joni noon ono gandi si enen mawɗo ɓooyiyan wiite ko mama joni keɗoɗe lamdo en no Afrique hono wadda e hoko jogii mi ara mi yiya photo mama Afrique mama ko haɗi Afrique liggede ndiyam soɗani kori en heege toɓoji ɗi jurta cewle ɓuloje maaje ko welɓe duñoje wama cagli korani koriɗa heege ɗum kawarama lumba e ñam donduɗa paɗa jaɓɓoɗa pour le leydi ma fayni ndi holani leɗɗe mama fotama lamdede hoɗum jimi ko haɗi kam ɗanade ɓiɓɓe maɗo jaayi fof na toro Afrique wi Samba tanumam ma yi ko haɗi kam sembe mi jooɗima ɗo e Afrique hoɓɓe ngari tacci kam terɗe ɓe pecci e hodduɓe porani peeje Afrique ɓe ɓangi kam ɓe keli kam ɗemgal ɓe ɓangi luɓaɗe Afrique ko luɓaɗe leɓata ɓe gala ɗemgal e bandiraɓe garten ngalu ɗum jawɗele Afrique ɗe
pi hawrina waɗa yimre wotere woyi ngalu Afrique hani ko manorede faynaki fayda Afrique ɗi rondi kanŋe ko e rimɓe tawraɓe jogal ceernda mbatta wasɓe geroɗen na liggoren ɓuri joɗade kosam kanŋe kaale danejo ɗeewe e Afrique sukaɓe men jangoɓe kam ngala jande ko enen goni yakoraɓe gandal ala keerol ma leñol ko en jangoɓe saabu yidde Afrique dada danda e jango e yoolade remoɓe aynaɓe jiɗa ɓamtade debbo e gorko gona golloɓe dunde Afrique wuura wela yiilade ɗi keeri taƴaɗi e enɗam enen caloɗen ɗi teskade jaɓen gollude e leydi men ha jaren yeeso ko ɗum foti haɓade ha ɗum foole kono ardinaɓe men jaɓani so dimo hen nama yeeso roni dima ko ma o rone ƴiƴam saabu makko awde gañu e ɓerɗe ardaɓe aada mbaadi haɗani jangude paama bandirawo jangu gacca luɓal ko an jeyno on jarama on jarama bandiraɓe ha jango assalamu aleykum bandiraɓe dental Africa mi calmini on min beltanima on ne kadi e hawridde en ɗo ene fof hay goto ɓurani ɗo goɗɗo gandal mo kala Allah ɗi okki ɗum ko foti ɗo addorde mo kala ɗi woodi ko waawi so bawane ɗe mbattidama han fulɓe mbawrat kono fulɓe ceerdama pamɗinama leñol kono onon gandi ko majjere seerdi leñol jiiduɓe ɗemgal e mi okka on seeɗa par ce que ɗo ko toɓɓe ɗiɗi jogimi ɗo haalde pulagu ɗum e pular ona wurdata gandon pulagu ɗum ko enen mbari ɗum enen gonno en miccanoki kono ɓe hanki ɓe cintuno laawol pulagu ɗum ganduɗa hay rasul sallallahu alaihi wasallam riwtano ɗum e mi okka on de fulɓe gidi wiide Allah mu'en ɗo sabu rasul sallallahu alaihi wasallam tawi ko Allahji 35 e ngoodi kono fulɓe joginoma Allah mu'en kono si a miijima on Allah mu'en han eno ɓe ndewiranno Allah mu'en han hande ko ɗum ponnoɗen mawninde e mi okka on yeru hande kala pullo tolniɗo duuɓi ɗi kemmiɗi duuɓi 60 miɗo ɗin ɗo jogi kala on pullo ɗi andi hoɗum woni leɗɗe kirsore hoɗum woni kaaƴe kirsore kaaƴe kirsore gimmori en ko fulɓe funnaange gila tawi duuɓi ujunaje limlimti tawi miijaka ho mbiyeteɗo rasul sallallahu alaihi wasallam arat ɓe jogino ko korel kala natannoɗo e diine Allah mu'en ko an waroto wonde gañaɗi mu'en jeeɗiɗi ɗi a jogorani ɗi wadde le naata e diine mu'en ɗa ko nangue ngue ɓe ndewanno ɓe mbi ko ngue nangue woni Allah e jaka noon saari mo yiyani ba yii ɓiɗɗo han yiyo yabba jiiɗo nangue gomɗini ɗum ñana yii nelaɗo an gomɗinat leƴƴi kewɗi mbaɗi sonomaji mala mbaɗi jalanji ndewi Allahji jalanji kono fulɓe ko nangue ndewno ngue nangue si fuɗan ni han ɓenin ñaama ɗum woni kasitari maɓɓe so ɓi murha ɓe ndu'o ni juulgol ngol foti kono si ɓe jooɗinoma e kaaƴe mu'en funnaange to toon hayre nde watteno ɓe mawɗo o jooɗo toon on ardi ñamɓe e nder kaaƴe he jooɗiɓe pewtamo mbo ɓaŋa korel awa kette o du'a mbo o mawɗo du'antono ni leñol fulɓe ngol joni ko nangue ngue mo fewtanno o wiya ngue nangue buuɗal yurmede a fuɗi e binde gueno yo jaam ñallu ha ɗo cincinɗima kaaɗi jawdi e ɓeygu saro e ladde yitere ma reena kala ko jiɗɗa min cotiri bigue ɗimaɗe e ƴiƴam tagataɓe min keddo e fimde ma min pirtata min kultata min bofata min penata min jinata kala ko min keeɓi ko koddigal ngal feccata yo jaam ñallu ha ɗo cincinɗima kaaɗi an woni gueno mbo endaka an wawi a wallaka ano filti nano e ñaamo hirnangue e funnague an gueno ano laara a hollaka
nimre niɓɓa kulu majjoñƴe paaɓi nduka ndutta jinneji e ngaroji ndura e yamirorema teppere ina e leydi bona ina e leydi min pokkiti ko min jahoɓe e dow nden kama falo paddinoɗa bone o an e min amini immi ko an e min amini o immi ko an ñagaɗo e min ñaguiɗo an min idi amini joni no bandiraɓe paame tan ɓe mbi ɓe pirtata ɓe kultata ɓe penata ɓe jinata koɓe keeɓi ko kay koddigal mumen ngal rennata kala julɗo mbaɗɗo ɗum ko a julɗo kala jannguɗo qur'ana seedi deweteɗo ala wona allah seedi nelaɗo muɗum ko rasulullah sallam wona si tawi to muɗum hawraka ran oɗo du'a ɓuri fatiha e salal fatiha ko tamɗa o ɓayi diine yiɗi ko kawral wona lurral mi arta e nani he al ulama ul anbiya o haali ɗo walla mi weltanima mbo kalɗo ɗo haala affaire sunnatil nabiina holno al nelaɗo tawri e mata wonno ɓayi mbonin heppi seeɗa walla mi walitano elle ko mbo weltini kam fittango kombo memi ɗo ko nde mawɓe men ɓe tawno ko mbaɗi ko alana ɗumen gacce alana ɗumen bone ɗum darɗon tanaji ɗi piiw walla aadaji ɗi piiw koɗi fulɓe ɗi tan woni laamuyo woni diinayo ko ɗi ɓuura haɓede sabu ha han seɓɓe ɗi mbaɗa kumpo seɓɓe ɗi mbaɗa dimba tulu seɓɓe ɗinin mbaɗa sada mum ko hay goro ittali men te ko ka en giɗi janngude Qur'ana e Fouladou gittaɗi ɗi piiw itta koye fulɓe hay keeri Afrique ɗi mbammi ko leyɗe 31 e Afrique mi mawnani ga mi waɗi armée nigérienne eti wan tawi kam komi armée kunkoye Samba Sagna alli gammi ko minen gadda tawi komi commandant militaire hikka mbammi duuɓi 65 mi walima ɗo lebbi tati nde 60 hélicoptère min jippodi kum jippiɗo yo ko ndiyam ɗam ha ɗo palais présidentiel fo ko minen giɗi palais ɗum fof e waade mum noon ɗo ciwtonmi pulagu gittumi elfo ngam o wutte o e guidi o taggimi ɗum ballimi ɗum colonel o wi ɗum woni mbimi ɗo woni amen mi fellata ɗo hay gersogal te mi walanta ko kural ha mi hoora noon kala wano ɓoyani mi yahi Banjul mi yiidi e woɓɓe ɓe kawrunomi tawi koɓe polisaɓe ɓay onon gandi on wattu Gambi ala militaire ɓe heew ɓe ganduɗa mi mbowodiri ɗo min kawri ko mbo kala ko wulluno mi jahi visite ɓaaral palais présidentiel kala kukkuyi dariki ɗo mi ɓaariki sabu mi jogotanoki walande kural ɗum fof ko yidde ndi leydi e yiɗde Fouladou ɗum martirimi fulɓe mbiyo goto yo e yii ɓurɗo pammon kono goto yo no pammon ɓuran ɗum mbo menno holko woni boneji men fulɓe en keɓat koɗo mbo ala yitere fulɓe ndenda luɓa ɗum yitere ko ɗaɓite ko hoccama mbo hocca ɗum mbo yaha fulɓe keɓa koɗo mbo anda ardi ko koyngel gotel wi nde sanna yurmini mballen or men koɗo luɓen ɗum koyngal ko dogantego mbo ido ɗum hocca ɗum naɓa heddi min Bambe ko ɗo jibinami ɗo mawnumi Allah wonko arsigi kam waɗi e hoore wiye ko o penowo ko ɓiɗɗo kaari woni ala fof ko mbo andi so mi duriɗo moɗon wiye rewɓe mbo ari ɗaɓɓude bontinen mbo gaybinen mbo jakken mbo manten koɗo o heeɓi an horaro mumen ɗum waɗi en nambaɗen ni kono en ɓurnoni waade awa pular wiyo ngal ɗemngal woyi ngal ɗemngal pular wondi ko belngal ngal ñiiɓino ɗo Afrique jaati gandangal daranade ngal ko malal he leñol haɓanade ngal ko laasude kisal rende ngal e bindol ko wallude pinal jokkude ngal e jande ko laawol daɗal fulɓe noddama e ngal galo e ganndo sabu ballal debbo e gorko sukaɓe e mawɓe jiiduɓe ɗemngal kala garowo arda e pellital daro dado wonda e cuusal paliɗo ɗemngal men ɗe wurde pelle mbo kural ɗo wonta kisal ha ñande lajal punal mengal wona luɓal wona keɓal si luɓal timmi a arta e basal fulɓe jiiɗe ko goɗɗon on ɓuraka godal caggal ɗum kalan gonɗo ɗo intellectuel mo ganduɗa waɗi tubakore ko famɗi o si woɗɗo yima ta woɗɗo yima mbiyo a jamno yurnitade ko monko e garen ha e tarika Afrique ko haɗi kam jangude ha woɗɗo
ko yidde fulɓe jande nde pi mi memi ɗum jangde nde fof ala nde mi memani mino woodi komi juldi mino woodi komi yaari gammu mino woodi komi yaari ziyara kono mi fotani yaade ɗin taw sabu mi fokkintinani on ɗo paalami jotta on ɗo si a sownoto mo ɓurɗa juddan ko a ñoynoto mi waɗi makka lebbi 6 e balɗe 20 ngam wittude fi affaire ɗemɗe pular mi addana on ko jooɗi ɗo ko piiw ɓiɓɓe fulɓe ñande yo enen mbiya hande ko yawmul jumaati mbiɗen ko aset mbiɗen ko alet holko tagi mino haalna on fulɓe komi jabtinanno hoto jooliɗen hanki mi wi'i o min idi wonde pullo binduɗo journal pulaar e afrique koolo ɗe ko noon way radio ji télévision ɗin ɗo no ɗi kaal goɗɗo si nanoyi wuɗɗi anda ko min haali so e woodi goɗɗo mo wona min yo noddam mi haalnamo e taggal min mbaɗoyra sas enen en gandi intellectuel ji men gadiɗe ɗi hiida heede en 49 wiya enen fulɓe jalti koye araboɓe fulɓe mana jalti koye tubako min meeɗa ɗum jabde lebbi 6 mi toraki goɗɗo mi ñawlaki goɗɗo ko min walani hoore am to arabi saudi to makka minen tato guitta égypte jahiron pour ɗaɓidde kelmendi meɗen keddidi e nder araboɓe beele ko enen kaali arab walla ko araboɓe kaali purar min jahi min tawi konnguɗi 50 ɗin toon kala ngol pirtuwa ko pular hay konngol arab en ngala he nder afrique e nder pular si wona en juulandi kamɓe noon ina kaali pular ko jabtinde holko jogiɗen toon si a ɓangi yeru mi hokka on misal seeɗa rek wiya safa e marwa pular arti windi abajada o yaltat pular fiho ɗum ɗo nene annabi ibrahima o jibina korɗo koyɗe mum ɗe ko boobo o latanno ko ndiyam ɗam wuɗɗi ko nene o wiyanno ɗum wat jam ɗum woni biri jam wat jam wotano a iloy seydna jibril jippi wiɗam ɗam ko allah safiɗam ma rufa araboɓe mbiɗi safa e marwa mbi hakkude hayre e hayre kono allah safi ko allah safiɗam ma rufa ɗo gaddi wiya arfa pular yahi laarti wi o arfa kay ko pular arfat kam ko pular o laari gollal ngal ndeke ko ɗo nelaɗo fadoyanno allah ɓe kalda koni ko arfat wiya wona arfa ko arfat wiya par ce que ko ɗo mbo darsono haalda e allah nden noon min bindi komin bindara min noddi professeur ji arabe ɗi par ce que ko ɓen min mbawta yeddondirde wona adula fuuyi en walla e alaji yero moosi en min jeddodirta ala min jawtino ɗon ko ɓen min jeddodirta pour jabtinde leñol ngol wona min jeddodira miɗen jogui gandal to arabe lugatil arabia hay komi wottore mi sikku mi heɓani mabere kono mino hepti toon ko e men gardumi wondema warano e jab wiyeede ko en ɓeen joni noon si ko meeɗa wonde e baset addama ɗo han hono fulɓe mbiyata mbiya addama nde adama inde mum nde ko neɗɗo gaddaɗo fulɓe mbi ko addama jabten bangten ɗum ɓangen yeru ñalaɗe ɗe mi yii on ko arab wiita nanirɗen yawmul jumaati ha mbiɗen hanko juma aset e enen woodi no ɗe keɓori min namni ɗum to leyɗe araboɓe mi windi ɗo meyanno kam tawi ko erji 6 kalan mbaɗen tabulo pates mi holla jomiraɓe hakkilɓe mi desina ɗum wona gon sengo par ce que ɗo o ina raɓɓiɗani en kala ko kalmi mi firta ɗum kadi mi winna ɗum sabu hunde yosiɗi ina inde fulɓe ka en ko gollal ngal ginniri ɗum mbimi ɗumen yo ɗe ñalaɗe min paala pamodire onon to ɗemgal arab to hol woni gollal ñalade nde ha nde addani hoore mum inde gogo yawmul jumaati firti ko ñalade renterede mbimi eyi sinon to amen min dentata hono min mbitani par ce que français wiyata c'est une no général woni tan ko no spécifique walla inde heerinde woni to arab ɗum no wona général min noon immi dari mbindumi mawde kayen ko juma mbiɗan enen ko mawde pular ko mawde aset alet tenen talata alarba alikamisa mi firani ɗe e pular mbi minen fulɓe min ɓangi ñalade nde mbiɗon yawmul jumaati nde min mbi nde ko ñalade mawde sabu ko oññan baba adama e nene hawa juumi fulɓe mbi o hantiri ñalade mawde baba adama a seetima ɓe mbi on ñan ko aset ɓe mbi ko a lebteteɗo on ñan ko alet mbi ko a tentotoɗo on ñan ko tenen ko ɗo ɗo talloro a on ñan ko talara
alarba wonta ɗo ko allah o rebol sabu ali kamisa ko a kanso e rewɗoro aduna woni jeeɗiɗi nden noon fulɓe ngannduɓe ɗum ɓe mbiye yo ko kaye mbatinora tageede wawa won ko jannguɓe men ɓe punti en janngi woni ko goɗɗo addata goɗɗum kala janngowo na janngal leñol mumngol dental ko jooɗiɗo ko piw mi wawa on wiide yidde pulagu darnimi ɗo mi waɗi France waɗi Espagne waɗi Portugal waɗi Makka waɗi Égypte ala ɗo ni mi yaani cuurelam ngel ɗina e toɓi hen siyat onon ciini ngel sabu yidde moɗon siini ɗum sabu si a sowdoro ko ɓurɗa judde an ko a ñoynoro ko wonɗo hoore ɗo ko jawdi paalanomina mi heɓatno bakkiji pikkaɗi mi heɓa pasero ji mi darna galle towɗo kono ko ɗum fos mere meɗɗelde wota mbo dogani aduna no dogan ligganade leñol walla rewa joomuɗum sabu onon jii darsiɗi piw mbaɗi darsiɗi mbaɗi mana taali jomaɓe jawdi ɓe ganduno on ɓe horoɓe goni hay kaydi sukara bindani ɓe bindaka juga keɓe idi wadde edas immeuble mum ɗo ko 200 millions par mois million ji temedɗiɗi yoɓete hôtel ji mumen kalaka maayi majji mes hay surnal lanɗaki jiili mbay soodi avion ɓalejo guiɗiɗo soodde avion hôtel mum ɗo balɗe ɗiɗi o toɓa waɗa courant ji toɓo maayi majji hay journal haalani télé yaltani Cheikh Oumar Tall kodda Adama an silima siré suudu mum nduɗo halwar ha handu ndu yakkaka ko cuurel huɗo ala guesa ala nayi ronaka oto ronaka pikkade kono wonko mbo rona ɗum heddi Alpha Molo en Moussa Molo en woɓɓe e woɓɓe ko ɗon kono noon en peccama en ceerdama caltoɗen mi addana on ni ngaalu afiri ɗum ko mbaɗa en ko mbaɗɗen ko woni ko ciforomi ni ko simi ɓennoyiɗo mi arana on hono mbatten e Afrique jannguɓe tubakore tan gonɗo mi woni mi janngani ko Afrique ɓurnuno jawdi Europe en 1914 première guerre mondiale e dow hitande nde ko Afrique neldanno omen koɓe ñaami wona min tan andi ɗum hay siko min haali hen ko Afrique neldanno ɗumen koɓe ñaami Afrique wallanno ɗumen haare nde ko Afrique dari ha France hepti hoore mum e junngo allemand e 24 heures heure ji nogas e nayyi allemand ɓagno aduna o pi woni lamɗo e dow heure ji nogas e nayyi ko Afrique itti ɗum sabu ko Afrique rutti faaboyi ɗum nden bonande mbande ɗon nde Hitler ko oññam forti junngo mum ngo yiyo yaari ɓaleejo mayita elle ko mayɗen toon jaaɗen dariɗen ha ɓe kepti koye mum kanŋe kalis ndiyam leɗɗe kulle kala ko waɗi barke ko Europe janngirtani ko ɗo itta médecine générale dans le monde janngira ko baaɗi men ɗi e ulluɗɗi men ɗi e dawaɗi men ɗi ɓe ngalano ɗum ɓe janngira les premières puissances du monde ko électricité ɗum woni jayngol yalti ko e Afrique holko taki en ngala ɗum si en ñawlaki en kefta en coodani en kefta en toraka si en toraki en kefta fulɓe gaccen torogo torotoɗo ko tureteɗo yiita to woɗɗi ko songaram ko yottade gaccen torogol ɓayde en turoyre pottoɗen jiyanen koye men ɗon ɓenni fulɓe mbiyo ala gañƴo koɗo kono mi rentini on tinno en Fouladou fulɓe ɗo mbawɗon wonde yo wona Nigéria wona Ghana wona Tini kala ɗo mbawɗen wonde ndenoɗen galleyel sila fanda ko koɗo fewjata ɗum ta galle domi sila fanda koɗo fewjata ɗum Seydina Aliou Rasul sallallahu alaihi wasallam o meeɗi yeddondirde e muɗum seeɗa kono ko jeddi gaddoji jam nde surakata bun tekam kanko idi wonde naalanke te nelaɗo Allah yamiri nelaɗo yamiri mbo woni naalanke kono welanani Seydina Aliya ɗum welde ɗemgal haalnaramde kono jannguɓe e ngoodi minen komin beltan ɗemgal kono ko mami pillano on leñol ngol ɗinin ɗomɗaɗi ñala leñol ngol ɗe ɗomɗa cewle ɓuloje belɗe duñoje waama hadde noon ko goɗɗa ko okku ɗumen hadde wiide ñalaɗo ma o janngo ko nagge mbarami okku ɗum gosiyel ngel ɗum waɗi ngel ɗo gandel ngel jogimi ngel gokkamin ɓaymi heɓani gande mawɗe ɗe mi okki on joni noon si on daari e on yonta nde on woni jaliijo o yahani sahabaɓe ɓe mbo kala mbo manti ɗum okki ɗum geenoɓi joyi
rasul sallallahu alaihi wasallam no wi mboyo an non a wonanni nalanki a wonanni jali ko te ɗum moƴƴani o yi ɗum rasul sallallahu alaihi wasallam mi faala kalana kam hoɗum moƴƴi hen hoɗum boni hen soko moƴƴi ko ɓuri mi jokka soko boni ko ɓuri mi woppa nelaɗo wi ɗum so a woni jalijo ndara cuuɗi gasseteɗi ɗi ndara cuuɗi kendeji tawɓe ɓural jiɗɓe ɓural jiɗɓe neɗɗagu ko ɓen ñaguere mbo yo nelaɗo mi fuɗɗorima saabu ɗi kalɗaɗi pi ana jogiiɗi nelaɗo wi ɗum so geeloɓe jogui mi okka majjoyi ɗum noon welani seydina aliya nde mbo immoyimo yahiro galle seydina aliya pour ñagade mbo o wi assalamu aleykum tan seydina aliya wi ɗum teppere nattindema ɗo nde wuɗɗinama ko ɓuuri yawde so Allah waɗima jalijo nelaɗo yambirima wona ɗo galle am ɗo de saabu gorko ko raɓɓiɗi o tima horde mum bottare nde ɗo o ko min woodi lobre ari kettoɗon to paamiro ko fi en ɗam paamide fi jokkere en ɗam hoɗum woni jobdi mum paamide kettoɗe woni luural ari surakata ko wanno Allah waɗi ɗum jalijo nelaɗo yambiri ɗum so o woni no kelengana sangatano saabu hay dulaɗo surakata ɓurno suyde seydina ali ɓuuri surakata ala kono woni noon jalijo haɓerake mbo waɗa jalijo jon noon mbo looɓi mbo yahi mbo feewi batu nelaɗo ɗum omo looɓi mbo jooɗi mbo haaldani hay goto ni rasul sallallahu alaihi wasallam hono julɗo fewrata julɓe bandum mumen wona ala ko ale oyi ɗum haalade mi haalta hande oyi ɗum a sellani oyi mi sellani saabu si jalijo torima haɗama ñawi oyi jon noon janggo ko hoɗum oyi ɗum janggo ko alikamis oyi ɗum faɓɓi janggo yin ko aljuma oyi awa immo jaaha e nder madinatul munawwara nelaɗo wimo niide oyi jeynanaɓe wondema aljuma garowo o mino weltina kalan tawanoɗo e haare badirte surakata immi wi alhamdulillahi rabbil alamin mi yetti Allah e surakata hande okkama yamirode haala e cuuɗi sahabaɓe o abbi cuuɗi sahabaɓe ɓe pi galleji ɗi o haalani ɗumen o yettaki galle seydina ali o jooɗi o yettaki lural waɗi aljuma weeti geeloɓi mbarama dammi kirtama taabe ɗi mbaɗa tewuji ɗi juɗe ko welta sabalingaɓe ko waɗe fana foti noddama seydina ali ɓangi gude mum lobbo nattire juma o feewi juma o yi ɗum ɗi waɗi mo yi sikken ñalaɗe de ceertata hande rasulu waɗina ɗum ni mi tinani ñalaɗe de ceerti surakata na ɗe sirangeje mbaɗira sirangeje annabaɓe ɗin ɗon mbaɗa ɓe natti juulu assalamu aleykum tan surakata wuɗɗi saliyatu baguiaɗo o waɗani to nder juma o wuɗɗi o nangi seize uji ɗe annabi garɗo yo o mantama hokka am seize uji o ɓangi seize seydina ali o puusi ɗum o daaƴi ɗum caggal seize uji seydina aliyu naatti ɓeeɗa puɗɗi haydara kama haydara o yi jooma haydarata ɗin toon o yaltani ɗo wona mawnude balɓe juurde hoore no yettata ɗo neɗɗo haydara o laari seize mum no o tawi on no itta seydina ousmane okki seize mum no o jooɗi o feeri o fayi e leydi seydina aboubacry okkim seize mum no o jooɗi o feeri o fayi e leydi omo looɓe nden o rasul sallah alih sallam o wuɗɗi o yetti tan o wi seydina ali o kori a looɓani kori a waddani e ñama kala e ñaagotoɗo o yi min mbaddi kono komi barowo nelaɗo yimo ala wota war tinta jomme wiya kaari kankari gon taccu ɗemgal mum ngal o welti rasulu e andi ɗum wontani si wonani waɗi ɓe paamondirta ɗon seydina hooti wiya alhamdulillahi rabbil alamin mi waddi e surakata mi ronkino mi heɓirimo rasulu wi nomi taccu ɗemgal mum ngal mi nodda am ɗo suudu am wolwolduɗo ɗum woni suudu makko ɗo parara hare ɗo o yi mi tacca ɗemgal mum foɗangal ha ngal yetto mi tacca ɗemgal mum o yetti hadisiyankoɓe mbi ko oññan tan seydina aliyu natti suudu mum ndu lemnani fatimata binta on uditi udumere nde o rutti udumere nde nde leemi suudu ndu haqqe mintaji ɗi ala nanodirɓe o yetti o yi hen maccuɗo allah goto wiɗum ya mbiya sura ara o tawi sura na ñaama debbo makko arabeje o na ɓoosa ɗum ɗi okka ɗum ñammi e waɗa e junngo he ko saɗi e rewɓe fulɓe e mo yetti ɗum o yi ɗum sura wi o jaha yo ya mbiya sura jibinanim tannanim wannanim ala ɗum ndew omo sohli kam yo ara o huuƴi goɗɗo nela o yetti o yi ɗum sura nowru malandu koye hoore malande futta ya noroɗa o yi ɗum min nduɗo koye kiitade fuɗi ya mbiya mbo mi arani o huuƴiran debbo o waddidiri ɓe debbo o wi sura a huuli gorko o yi mo kulmi
o ya huli seydina o nelanima yahani ɗon surakata immi fiɗɗi jungo ngo soɗaki fitti ɗum e wutte mum ne ɓornaki paɗe ɗe moɓɓiɗi natto e suudu seydina ali on natturon fatimata binta rasul sallah sallam immi omo taaro janjiɗi fof omo wiya barke babam ya allah barke babam tinno ndenaɗe baroɗe ɗiɗi natto janiɗo ɗe hade ɗe wartindirde e surakata naati tan o uddi o soki o hokkimo caabije ɗe o wimo ko noddirɗa kam o wi ko min jennuɗa mboye uddu suudu ma ndu ɓurani han jennamami nde mi meeɗama yennude o fi oɗum yimi torinoma kaɗɗa moy ko ɗum tan mbo yeeyi o yi so geeloɓi jolfi mi okkima geeloɓi joyi mi okkima wutte mbaɗɗo jaybaji jeeɗɗi jayi fof e waɗinen kele jeenayyi o itti ɗum ko o totti ɗum o yi ɗum mi yaw o yi ɗum ko jiɗɗa imi haalnam mi yenninoma ɗum naɓa kam jahanama mi faala jaafoɗa kam ko jeni o yi mi yaafimama o yahi o janti nelaɗo o haaldi e seydina aliya ɓe jaafodiri nelaɗo yi ɗum mubbugire maɗe e tijjoɗa o tijji o wi hoɗum jiiɗa yiɗo suudu kange e kaales jiimi o wi kala ñiwɗo lurral e hakkude koddigal e hakkude leñol ɗum woni jobdima ɗum noon fulɓe ñife lurde meɗen ɗe boppen lurde keɓen no kawren ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on juurama yo allah waɗan en jaam ha dulan kewɗo gandal ngal ganduɗa kadi bandiraɓe fof joguima hen welama no fewi yo allah junnu gurdam ma ɓoynuma e leñol ngol ɓoynuma e jeese amen joni noon musidɓe jaafoɗe tan député gouverneur kanko arata haalde tan on tuma caakoɗen please jooɗoɗe député gouverneur mbimo bisimilla makko. Please subscribe and turn on the notification bell for more videos.